Kode Radio International Abuja heɗitoɓe nangoy domita capantati igo kilo has ujuneje jowetati temeɗɗe jowenayi sappo imato tiral amen ngal internet www.kode.net hautande channel telegram amen www.t.me/kode radio ima radio garden inde an Ibrahim Romodake salminto hoɗanki on laɓangal taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde ega ton diwal kebbi on nana wiki nyande maunde mabo jango joɓe diwal ngal fuɗɗai wartiki iga lesdi senidi ndi Saudi Arabia lewru June nden bo laati yimɓeji a kanka keɓi ɗon heɓi dara wigo ɗum fuɗɗi wartugo ɗum wayli inde dandal moftorde yaki inde horejo laamu leydi Nigeria Ahmed Bola Tinubu. International Conference Center jawleru bo ndu hukuma hakkilanki gallure Abuja wartiri dow Bola Ahmed Tinubu ɓawo mo'itinki ndu ɗum fu nder fotoji ɗimin taski waddanki on jemmare nde nder taskaramji bo on nanai ta seɗɗa nder tariha kinnaɗo Profeso Jibrin Aminu nden bo on nanai no leydi Iran habdata ngam mayiki ndi aini hoore mayri no ndi tappirta piroje konu to wakkatire amin ilutti min gaddanai on taskaram ka irfi fulfulde taski min gaddan tawon iga Kode Radio International Abuja joni sai mo'itinon jonde gam nanki Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi ino duniyaru ndun nyalliri keɗite jam. Assalamu alaikum heɗitoɓe aranda horeji nder maji horejo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria ɗaɓɓitiri majalisa ɓe kawtal hore ngam yarugo leydi yeeso majalisa ɓe laamu faddewu leydi Mali gasni ɓeddugo manda laamu horejo leydi ndin o nanai wigo yimɓe ɗuɗɓe gaɗi seppore e leydi Faransa nda kubaruji ɗin ɗi fu maji ardiɗo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria ɗaɓɓitiri majalisa ɓe sharɗiyankoɓe Nigeria kawtal hore ngam yarugo leydi yeeso nder duuɓi ɗiɗi ɗiɓe luttiri ha dow laamu ardiɗo on noddi ngolɗo yakere nde o wolwayno boliɗe seyo yaltugo nyalomare dimokuraɗiyya ha leydi Nigeria boliɗe ɗe o waɗi ha yeeso majalisa ɓe leydi ndin won ha lamorde Abuja ardiɗo Tinubu ɓeddi wigo laamu dimokuraɗiyya ɗisake gilla hitande 1999 ɓawo ɗum softake nder laamu soja koninkoɓe leydi ndin o yetti majalisa ɓe e renugo laamu leydi Nigeria ngam bo o wangini wigo majalisa habdi sanne haro faddago fondere woɓɓe gaɗi ɗum firlitugo didaɗi leydi Nigeria ko hokkata ardiɗo leddi goɗɗo bawɗe laamo nde tati ko lutani didaɗi leydi ha jonta o ɓeddi wigo majalisa leydi Nigeria kamɓe gasni ardiɗo Goodluck Jonathan ha dow daɗɗare laamu wakkati ɗum heɓi masala gotka o laato ardiɗo mo hiddeko o wi ha hitande 2017 ɗum feni wadgo laamu wato ɗum feni wadgo lamar yaltugol nyalomare dimokuraɗiyya ha tita nyalomare 12 lewru June ngam bo ɗo bo ɗum gasni nyalomare nden ngam teddingo dimokuraɗiyya ko tabbitini laamu Abiyola e Alhaji Baba Gana Kingibe heɓɓe nasaraku ha suɓego dow daɗɗare laamu leydi ndi
o yetti ardiɗo Muhammadu Buhari e tiiɗal o waɗi ngam teddingo laamu dimokuraɗiya e bo tabbitingo ɗum firti musɓe gaɗaɗe ha laamu dimokuraɗiya. Ardiɗo Tinubu fuɗɗiti wiigo daga ko laami leddi ndi o waddi bayli ko waddata jahol yeeso heedi fintingo risku, hokkugo balla andal, suɓɓitingo jomorgol e bo wallugo yimɓe ko hewti 1,100 nder maɓɓe woodi golloɓe 35,000 ha o walliri ɓe nyamale ɗe ɓe codiri motaje natugo. Hado haala wiigo oɗo habda ngam tabbitingo Najeriya ɗo mari jam'iya ngota tan, o wi o wala anniya wilugo jam'iyaji luttuɗi ngam bo o wi hanko ɗisi peɗeli wakkati ha laamu gongu ɗum habdino ɗum wartira Najeriya tokkotoni jam'iya ngota, o ɗisi peɗeli o wilni ɗum. Majalisaru laamu leydi Mali gasni ɓeddango horejo leydi ndin Assimi Koita wadu laamu ɗiɗaɓu. Joni horejo Assimi Koita ɓeddanama manda ɗiɗaɓa ko fuɗɗata gilla hitande 2025 nde gonɗen nde yaago hitande 2030 ɗo e yaago duuɓi 5 wonɗon. Ɗo bo welatako jam'iyaji siyasa ma bo parti politique ji giɗɗini hande laamu dimokuraɗiya wartire e leydi Mali. Ha leydi Guinée Conakry yimɓe 84 maayi ha lamar seyo julde. Suudu radio Bolivar FM hokkoru kubaruji e fulfulde ha gallure mamu ha leydi Guinée. Kumbiti wiigo directeur jo police en mo leydi ndin gasni wiigo yimɓe ɓen maayi ha accident ukkanoji torƴiɗi ko hewti 26 pe'iɗi ha galluje Conakry, Boke e Kisidugu. Duuɓi e duuɓi yimɓe ɗo gaɗa ko waggo lamarji fere ko foɗata masiboji. Kode Radio International waddantan kubaruji gilla Abuja lamorde leydi Nigeria. Yimɓe ɗuɗɓe ummini wankore ha leydi Faransa ɓe gaɗi seppore ngam hollugo suno hado no Israila nangiri majalisajo leydi ndin biyeteɗo Rima Hassan jaruɗo mballa ha Falastinu. Ɓe noddi gwamnati laamu leydi ndin ɓillana Israila yofa Rima Hassan. To ɗum yejjitayi ni hanko Rima Hassan ɗon nder majalisa ɓe Faransa yaɓe Falastinu ngam ɓe kokka Falastinu mballa, amma sai Israila haɗi ɓe lorti, amma Rima Hassan sali sattini hoore naate Falastinu sendana e mballa ɓe nangimo ɓe kaɓɓi. Kerol kubaruji ɗin gonɗon komi jaɓɓotira e mon nda horeji nder habaruji. Horejo Bola Ahmad Tinubu mo leydi Nigeria ɗaɓɓitiri majalisa ɓe kawtal hore ngam yarugo leydi yeeso. Majalisaru laamu faddewu ngu leydi Mali gasni ɓeddugo manda laamu horejo leydi ndin. Jarumi a yettama. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Joni bo min pitana fotoji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Gila diwal Kebbi, hijjoɓe diwal Kebbi fuɗɗai wartuki nyalde maunde 13 lewru 9 gila gallure Kebbi. Malami Baguɗo e wondi rahoto ngol. Hukuma hejjetoɓe ka jaha Kebbi ni taskani wartugo daga fuɗɗol wartu daga nyande 13 lewru joni hikka. Ni en ni nanama daga hondukojo gona jihar Kebbi Alhaji Hayya Sarki o wangidi wiigo ton lesdi Saudi Arabia ni ɗum ɗon taskana fuɗɗugo gartol hijjetoɓe daga ton lesdi Makka wakkati o wata bayanu sakatarejo hukuma hakkilango sha'ani hijju Alhaji Labaran o wangini wiigo kamɓe ni hijjetoɓe jihol Kebbi daga nyande 13 lewru Juni hikka ɓe fuɗɗai umwago
ngam ega illa ɗum fuɗɗi sendugo kare hijjotoɓe ɗen en ɗum andini wiigo bo laanewal arandewal ngal jahol Kebbi fuɗɗay wartugo nyande wato 13 lewru June. Nden bo laati yimɓe jiya kanka Kebbi ɗon heɗi dara wiigo ɗum fuɗɗi wartugo e bo ɗon senane wato boroji laatiɗi kanji noon ɓe gattata gineeji maɓɓe ngam wartugo e ɗo en jihol Kebbi nder wakkati ɓaawo. Nden bo ɗum ɗon dara wiigo ɗum sendiɓe geɓe feere feere. Aagal arandeyal ni hawti hijjotoɓe ƴeeɓe ga hukumalampama ga Shanga ko ɓese e suuru. Nden bo ɗum angini wiigo ni en ɗum goɗɗum noon ballojum sanne sanne ɓaawo. Nden bo aagal ɗiɗaɓal bo hawri hijjotoɓe ummotoɓe daga Jega e bo wato jagorɓe mawɓe ga hukuma hijju kanka jiya kanka Kebbi. Nden bo wato jukkere tatabre bo ɗum ummaki hijjotoɓe ga lesdi Saudiya yaago ɗo en jihol Kebbi ni hawri himɓe birnin Kebbi goo e ɗiɗi wala pamara ga Kalgo e Gwandu hama e golloɓe hukuma hijju kanka jiha Kebbi yamani ko moye ɗon taska ngam hokkego boro muɗum ngam fuɗɗo wattugo gineeji. Nden bo ɗum ɗon nodda wiigo himɓe anda wiigo fa ɗum wanja e gineeji ɗuɗɗi yaago nder boroji ɗin en ngam ɗum anda wiigo e woodi tencoɓe sanne sanne. Dole ɗum hokki habaru kanko ballo gona jihol Kebbi dow shanu jakol kubaruji Alhaji Hayya Sarki oyi hijjotoɓe jiha kanka Kebbi ɓe ɗon wato taskane boɗɗum ngam ummago ga lesdi Saudiya yaago ɗo lesdi Nigeria fa a jihol Kebbi. Gomna Idris Kawram Gwandu gona jihol Kebbi on o waɗi fof ko hani dow hijju hikka ngam o hokki nden bo o welnaniɓe sanne sanne ko wiyeten shanu ceede haɗaya e bo yoɓugo ceede wato wuroji jippaɗi nden bo e welnangoɓe dow no hani. Ɗum tammani hijjotoɓe jiha Kebbi ɓen e puɗɗan wartugo wato nyande 13 lewru June hikka wato nyande jumɓare de hetol gonɗon Abakar Malam Bago dow e gaɗo jihol Kebbi. Minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be Pulako. ɗum wayli inde babal moftorde yaki inde hoorejo laamu leydi Najeriya Ahmed Bola Tinubu da Umar Aliyu iluttuka. Ardiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmed Tinubu andini dow gomnati mako mo'itinan kare ɓosinoje ngendam ha lesdi ndin. Tinubu andini non on Kenya yake o omtanno jawleru ngam moftorle ha Abuja bi'etendu International Conference Center. Jawleru bo ndu hukuma hakkilanki gallure Abuja wartiri dow Bola Ahmed Tinubu ɓawo mo'itinki ndu. Rowani on nde ɗum waɗanno hawrinde majalisaru wakili en ECOWAS. Tinubu wi yake maru semtini Nigeria. Iga ɗon on bo ministajo hakkilanki gallure Abuja barista Nelson Wike hosi alkawal mo'itingo ndu foddeko hitande yalta. ɓaawo tarugo laara kuɗe ɗe kompaniwa Julius Berger waɗi ha jawleru man, Tinubu holli seyo. The International Conference Center is part of our country's larger vision to become a hub. Jawleru International Conference Center laati jo'inal shirya ngam sattinanki lesdi meɗen dow ko larani faggudu diplomasiya ha filoɓe nahiyare men kawtata be haɓɓugo famral hakkunde lesɗe duniya feere feere be nokkure ha famral hakkunde lesɗe duniya feere feere haɓɓete. Hunde bo nde yaadi be taskara ngam fintinango ummatore lesdi ndi kaajal dow lesdi maɓɓe bi'eteɗum Nigeria First. Goals that reflect our Nigerian first. Nden Tinubu mani hukuma hakkilanki gallure Abuja les jagorgal barista Nelson Wike ha o wi ministajo gallure Abuja man
ɗo wangina ko sawi ha lesdi Nigeria be ɓiɓɓe maari, wato hunde wonde. To reflect us as people of quality, people of character. Kuuɗe maɗa kolli dow enen ummatore on yiɗnde boɗɗum, ummatore marnde alƙibila, ummatore tinde, ummatore titinde. Ni on en goni. Mi seyi kuuɗe maɗa sappinon, ta faalu tufle en be ɓe anda ko ɗume, ko ɓe mbi fuu ta darnu kuuɗe boɗɗe ɗe kuwata. Whatever they say, continue with your good work. Jawleeru kastanduma nyiɓama on iga yaake laamu General Ibrahim Babangida ha nder hitande 1991. Iga nden bo ndu heɓai waɗanego kuuɗe mo'itinki sey jotta. Iga faadorde lesdi Nigeria Umar Aliyu, Kode Radio International be TV. Kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Joni bo sai mo'itinon jonde gam nanki taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde. Leydi kombandi, leydi marndi kombe feere feere, heɓi pa'al yeeso ko ɓuri lesɗe ɗe ngala hombere. No ɗum waɗi leydi Iran heɓi pa'ol yeeso ha fuɗɗi tappuki balmi, ha woɓɓe ɗo milata wigo lesdi ndin tappi balmi nukiliya. Hol Iran tappi balmi nukiliya ko noye? Tahir Amir Raji hanko woni njayndiyankejo joɗiɗo ha wuro Teheran. O hokki en habaru no Iran fuɗɗi tappirki piroje konu ɗe ngala laanyowo. Iga toye ɓe gi'i, iga toye ɓe ekkiti. Tahir Amin rokki min habaru. Gondeyi amin ha jongore hirde amin ɗiɗabre. Tahir Amin Raji. Jottani Iran ɗo naftira be lantarki ɗum nuclear. Efti kanjum ɗo naji haɓre ba. Efti to nden ha ɗum ne mbiyata yarjejeniya ko kuma ngewta ɗum ɓe waɗino higa hitande 2015 wato wakkati Obama ɗum ɓe heɓi nende may kawtal hoore ɗum ɓe mbiyata JCPOA hama koduri feere je majlisi ɗinkin duniya e wiyata 231 vawi ɓawe may be ko nandi man. Amma Trump ha laamu makko arande wato 2018 ko 2018 so o vurti nder may. Nden jotta bo o wari o wi sey Iran joɗa ɓe waɗa ɗo shiri feere ko ɓe narra ɓe waɗa narral ɗum nucléaire may kesum. To yahugo jotta ni ɓe jooɗi wajen joɗe tati, arande ha Muscat ha Oman, ɗiɗaɓre ha Roma Italia, ɓe waɗi tataɓre bo ha Muscat. Amma ha jotta ɓe waɗay neyaɓre hefti ha ni ɗo ɓe waɗa asay sali ɗo, amma waɗay ngam ɓe banginayi dalila ko waɗi ɓe waɗay sosai ma. To amma ni ko sappi to nini ko wato ardiɓe Iran wiyata to nini ardiɗo America kanjum on Donald Trump o yiɗi o haɗa Iran marugo balmol nucléaire. ɓe wiɗo ka wala ayɓe ngam ɓe jooɗi duuɓi ɗiɗi zamanu Obama ɓeɗo yewta be ardiɓe lesɗe hirnamay ɗo ɓe timmini ko ɗume walla kuje ko lutti nucléaire ɗum lutti ɓe anda. Ngam may Trump wara ɓe jooɗa may ɓe yecca America, ɓe tabitina America dow na balma ɓe ɗaɓita ba. America bo ittina ɓe wato kombol ɗum ɓe wanni ɓe wajen duuɓi en wiyata ega 2018 ma ega wakkati Trump waɗi kanjum ɓuri saɗugo. Woodi kombi ɗum ardiɓe America ɓe waɗi kata waɗingo Iran may, amma wala ɗum halli bana
ɗum Trump wanni ɓe hitande 2018 ɗo warugo jotta nda ɗum bo nde o warti jotta bo hitande 2015 ɗo o lori o hesɗitini o laara wato kombol may ɗo dolan Iran wara jooɗa ɓe maɓɓe amma waɗay kanjum nde o warti ɗiɗaɓre ma wato laawa mako ɗiɗaɓre kanjum ma lori o fuɗɗiti to amma jotta kam a laari ha ɓe fuɗɗi gewta hakkude maɓɓe dow ɓe taɓitina dow Iran wala barmo to noyde ma ardiɓe Iran ɗo wiya to nini kanjum tan o yiɗi wala kuje feere ga wakiɗa kamɓe ɓe tabbitini dow lallay ɓe narran be America ɓe ittina ɓe balmi ɗo kamɓe bo ɓe accata naftirgo be uranium amma bo ɓe wala anniya mahugo balmol ɗum nucléaire kanjuma on to amma to America may ɗum estugo on tan jonde ɓe ga estugo haaje maɓɓe feere ga baki ɗo to ɗo bo Allah andi hakkude ɓe tami laatugo a hefti ngam woodi Israila ɗon ɓe yiɗi no ɓe waɗa fu ɓe sankita Iran ngam habre ɓe haɓi be Hezbollah habre ɓe haɓata be Yemen jotta habre ɓe haɓata be nende may Palestine ko gabaki ɗo ɓeɗo laara Iran on asli ma hidde ko ɓe kafa jumhuriya islama Iran ɓeɗo ɗo fuu na ɓe fotayi haɓugo be America no ko Hezbollah ko Yemen ko kuma Gaza ɓe ko nande yimɓe Palestine kono gabaki ɗa ngam ɓe laara Iran asli ɓe yiɗi bo America vallita ɓe ɗiggina Iran a hefti naway tan haala misali balmol ɗum nucléaire ba aa kujeji ni bagare daga balmi Iran may bana missile ɗum yahata kilomita 1000 ɓe ko nan ɗiɗi may fu Iran ɗo mari to wakkati go bo ɓeɗo laara balmi ɗo ɗum wato tahdid ko ko ɗum wiyata hunde ɗo barazana on wato laata hunde ɗo wartina ɓe bana kuje on ɗum ɓe wawata muñugo ɗum ngam torranɓe ɓe lenta nde ɗiɗi Iran ɗo yannaɓe habre hitande salinde e hefti to nden woodi ɗum ɓe waddini Iran may bo habre Iran bo fi rami tan e hefti ha jotta ɓe ramitay ɓe go ɓeɗo rena wakkatiyel haandi ɗum ɓe ramitame amma ni ko nde ɓeɗo tabbitina dow lallay ɓe rami tan kanjuma on ngam mayni ko en wontiri jotta kanjum woni en rena en laara e go dow ɗo be lewru lebbi ɗiɗi noyi on gewta ɗum Iran yewtata be America haala shirya muɗum ɗum nucléaire daga ɗo ɗon en mahata ko tammi fi'ugo ha duniyaru ko ha musamman nayde may lesɗe ɓe woni funange may gawakiɗa noyi on wattam Iran be America be Israila be to ɓe keddira e fuga wakiɗa to Iran waɗi nasaraku ha deydeyti wato ɓe yewti ɓe fotti be America do ɓe accan Iran naftira be nucléaire ɗum fodde ɗum ko ɓe waadino be muɗum ngam mi tami ɓurata kanjum ɓe loran JCPO en tan inde on tan latata Trump on ardi ɗum amma ko ɓe fottata ni ɓe fottan ha dow kuje feere to dow JCPO ɗo ɓe lorata ɗum ɓe waadi be Obama ɗo hefti ɓe accini Iran ɓe waɗan ɓe na hutinira be uranium hefti ɓe ngam lekki ngam yite lantarki ngam gese ngam ko buteji feere ni bagare ha nder nucléaire ɗon ɗo ɓe naftira be may amma ta ɓe maha balma be may to Iran wala matsala hefti amma America ma on woodi seko ɗum kanjum tan ɓe nufatana to kanjum tan on ɓe nufata wala ayɓe amma caɗɗum dow kanjum tan ɓe nufata kanjum on ɓeɗo en deyita en laara ko tan ɓe fi'ugo yeeso ngam miɗo laara inchallah en dana ha ɗo sey yeeso go to Allah yaari en wassalamu aleykum ala ibrahim Tahir Amin Raji a yettama inde an Ibrahim Iromo Dake foɗuɗo laɓangal taskaram kam wi'aymi on gonde e kode radio international Abuja
dow Facebook amen Kode Radio e Kode Media. Non bo on mbawa heɓuki min ha TikTok Kode TV ima channel YouTube amen Kode TV ngam heɓuki habaruji feere feere ko yahata ha nder windere e nder duniyaru fu e leyɗe meɗen ɗe Afrika ima lesɗe Orba e ɗe Asiya. Gonde yi'am miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International ha kilohas 1265 daidai jamdi 7 yahango 7 ereta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 ereta agogo UTC. de latti wakkatire amen ɗon ɓadake hiɓɓa min keɓata waddanke on tariha kinnaɗo Farfesa Jibrin Aminu dow darnde tariha maako min gaddanay on yimre nasiha de Musa Usman iga me ganga leydi Kamaru. Inon min jaɓɓitoto heɗitoɓe min sey jango to Allah holli en jamdi 9 on ɓeyday nanki Kode Radio International Abuja. Idde ko ɗon on mbawai jippinki kala taskaramji amen ha channel Telegram amen www.t.me/Kode Radio ima dow radio garden de giɗɗum fu on mbawai heɗitaki min. On mbawai raruki ka taskaram ha channel YouTube amen Kode TV ima Facebook amen Kode Radio ko TikTok Kode TV. Balen jam. Duniya sare koɗa kuwalu jango asalan taskana lakhirama indema ya Allahu fuɗɗiri mi qasida fonduyam e sawaba ami winda mi wona yimre an bano handi riskoɗa mi fasaha Allah rabbi mi tubi yafanam ko mi wofi barkati giɗo maɗa Allah dumnu salatu salamu dow muhtaru jammadina e Makka e alo e sabo wallitiɓe nulaɗo nange mum be jemma e tokkuɓe sunna nulaɗo tokkitiɓe ɗo hura yago nyande kiyama inastori hedi babu jawharuri waloɓe tanu Fadima Zara e kanzul ulama'i arifun billahi baba Fatima Zara e baba modibbo walojo kulo Allah jawmu khairu e barka rabbi yamba jazuli be goriɗo nulaɗo jam karama e himma. Assalamu alaikum ayyuhal ikhwani dina men islama mi wardi e nasiha ko wallata sakiraɓe jonde men ha duniya runugiɗen duniya tabatako duniya waɗa sala duniya estoru esta goɗɗo halka tata yebu a halka jage maruta este wade udde a anda dillira bano ngayɗa wade kam to nde yotti dole maɗa dillan ko ayiɗi ko ayiɗa wade kam bana mota arena ɗum dow lawol ƴaltuma nden dilla to a jogi banniɗo wallete sakirawo dillira bano giɗɗa wade kam jogoɗa ɗum nange ko bo jemma yeso ko bo jotta. Assalamu alaikum mi silmini laamiɗo sabbungo barkama fadamaɗa nde saki jemma jengi no mbiɗa dina maɗa a huwina tata laamu este ngejjita jam laamu wade udde a anda kakama laamake no o acciri ɗum dole hoti sare nde gonga mama ma laamake no o accinanga o yiɗi ɗum laaru himu a taska baba ma laamake no nde ho'iri ɗum sembe wazi torata kalka laamu kam to haɗanno Sulaimanu ma yayi taskutan ko mi wima. Assalamu alaikum mi silmini modibbo hokke jam barkama zarfu maɗa nde saki wazu maɗa weliyam Allah beddu fasaha Allah sene a huri ko mbiɗa bano handi ko a huri ko giɗɗa andal to haɗanno Allah andini Adam da o duman duniya fasaha to nafanno o hokki annabi Saleh da o dumi ha duniya. Assalamu alaikum mi silmini jam jawdi alhaji no mbiɗa a huri bano handi ko a huri no giɗɗa timmira bano ngayɗa jawdi kam to nafanno Qaruna watayi danga duman duniya margo sembe nafanno samudan ko en duman kalkata dow duniya.